محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد دمم يدي الله نيوك أحمدا يو حالما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذا والفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتيتنا آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا ياتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته وهيئ لكم من أمركم مرفقا ويهيئ لكم
من أمركم مرفقا صدق الله العظيم قرآن أو ولي كدري لاول يا الله ودم بهن بركة ko hedde gandal ko dartata ko kadi yo Allah wadan be hen lawol newnan be hen lawol Allah wadan non bibbe galle o be fofof wadan non kadi bibbe wuro go be fofof wadan non bibbe dental ngal do gone aduna he fofof sabu barke Allah ya annabi sallallahu alaihi wa sallama be garno tan ko salminde jokkude men endam gadorno den wadde caggal julde ni onon gadore den wadde tan e caggal julde ni won musibbe yinnobe arde kono dañi gantoji won musibbe yinnobe arde kono tawi den dañi gantuji cen siraji andira non ko dum hadi ben arde ceerno siraji dem o andira non kam ko dum hadi be arde wonde gantuji di pali dum won arbe ne kadi ne godi e meden won arbe ne kadi ne godi e meden porsu tan ngari be porsu tan kadi be ngari won gantuji be ngacci kon non taw won gantuji kam di be ngacci ton be ngari ga teddungal kono ha joni ko rutude teddungal teddungal yobete tan ko teddungal nde wonno teddungal kam yobete tan ko teddungal kanko cen siraji kanko gollir dum jungo nde wonno kanko ceerno siraji dem ko kanko non gollir dum jungo makko ngadi sinno ko sago ala e dental lay heddotonobe sinno ko sago kam ala e dental he heddotobe sinno ko sago kadi yimbe gonando ha burani sinno ko sago kadi yimbe gonando do kadi ha burani kono gantoji di bayni kono non kono gantuji di gaddiri ni non julbe fo bayni mom non dental julbe fof bayni momo mbaynima kadi mawniraabe ɓe e hoddiiɓe ɓe fofof mbiyoɗon jarlo ɗon jaafo oɗon mbiye kadi oɗon jarlo oɗon jaafo yo Allah hokken kadi wattudnimo wuuri amin tawa eɗen ɓeyde diine men e aduna men Allah kadi waɗa barke ɓesguji men e fagguduji men fofof o junnan en kadi gurdam ceerno men ko juuti judden hen ɓeydanamo sembe e cellal enenne kadi judden hen sabu barke annabi sallallahu alayhi wa sallama اللهم صل على سيدنا محمد وسلم مارو chairman Siraji yaro o julbe fofof assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh halaka juttande wonno gantuji di o halaka juttande wonno ko gantuji di en beltinima dental ngal fofof en beltinima hono mawni men Ceerno Ibrahima Dem ko kanko de bismi enen ɗo fofof ɗum noon kadi en beltima e bismago makko ngo fofof en mbiya kadi mbani mba eɗen mbiya kadi julɓe ɓe fofof eɗen mbadda julmo wuuri onon fofof no potirɗon oɗon jarlo oɗon jaafo kamɓe kam to banggue mabɓe koɓe yarliɓe koɓe yaafiɓe yo Allah waɗani enen fofof yarlaɓe yaafaɓe ngal ɗo teddungal e nde ɗo moƴƴere yo Allah junnan en ɗum amin yo Allah junnan en kadi gurdam ceerno men amin yo Allah hokken timmode moƴƴere ɓaawo juurde balɗe en beltanima kadi horɓe Allah ɓe no feewi no feewi kamɓene ɓe mbaɗi haqqe doole maɓɓe no moƴƴi julɓe ɓe fofof beltima Allah jarama noon ɓe jarama assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ceerno wi yo Allah haqqidin jortoji men ɗi fofof jaɓen duwaw fatiha salatul fatihi de wande ɗo nde waɗi fayida no feewi nde tan yo Allah yo moƴƴere Allah juuna ɗum ha juuta en battoni kadi mo wuuri vraiment waɗi fayida eyyi ko ɗum tan mano jimɗen haalde hen en mbirtimi Allah komin tawde saha mbuuri taw eɗen celli eɗen cellira alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah jaabo duwaw gurna men jurgoram ceerno meɗen en ɓoydusondirde makko ya barkallah newɗa ɗum on calminama vraiment ko hunde wonde fayida ɗum ɗo kam wawi wiide tan ko yo Allah juutno ha juuta en battuni kadi mo wuuri ɗum kam ko hunde moƴƴere tan surtout kadi galle o no wowi wadde ni ɗum kam wona ngol ɗo tan ɗum kam guiɗe ɓe jangga ɓurano guila ɓeɗo min jangga ɓurano ko ni galle o wayi ɓiɓɓe seeɗen ɗe toujours garat ɗoyta non kadi ko yetteraba weeɓani wallahi on calminama alhamdulillahi bandiraɓe eyyi ko salmin tan juraɗo kadi
jarnude yimɓe eywa arɓe tawede ɓe en jarniɓe kamɓe fof eywa woni weltare wiyete tan ko yo Allah kadi jokkanen ɗum par ce que ɓooyi wadde no mbiɗon ni eywa toujours ko so waɗama ne rewa lawol eywa yimɓe kadi dental koko nafata tan woodi eywa ɗum ɗo hunde yettirtede Allah kadi wona ɗo woni fo heeɓo ɗum noon ko wiyete tan ko yo Allah junnanen ɗum eywa en beltima kadi no fewi eywa bandiraɓe kadi noddudnote kadi weeɓani eywa kamɓe seeren ɓe ɓe gari noɓe gardanno hitande foof eywa hoddiɓe kadi gari no gardanno kadi ko weltare tan ñagoɗen Allah tan ko yo Allah jokkanen ɗum eywa judden hen balɗe eywa Allah junnanen gurdam ceerno meɗen on jarama allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim jogo moƴƴere komin Ibrahima Mbel Gabo halte mum ɗo so weltanade moon sañi moon juurade moon aboknasa yo Allah ɓoyni ɗum ɗo yo Allah waɗa ɗum ɗo gandanɗa jam ñalawma jammaji filtidirde ha keewi Allah waɗa ken judden hen jarama seydi Ba. Assalamu aleykum bandiraɓe min calminima min beltinima kadi no fewi min beltinima kadi ɓesgu galle o e ndeɗo moƴƴere kadi en ɓooyi teskade ɗum ɗo gila mawɗo Ibrahima no jangga Fass eɗen jiyano so daka ari ɓesgu ceerno toon no ɓittirtini ko ɗo ɓe mbalanno ɗo ha galle Baba Demba eɗen jiyano gila Hamma Kabir en ceerno Bara en hay woɓɓe hanni no guila nden o ɗum jokki ha joni en teski kam tawuji ɓooyɗi gila minen emin jangga min tawa ɗo o Ibrahima no bismiɓe ɗo en teddini hono ni on oɗo jamma ni ɗum noon eɗen gandi kadi oɓe kalni hen kadi foti noon e kadi kawruɗo hen fof kadi andi kadi poids jomum ɗo tolni e dental he ɗum noon en beltima no fewi saabu taniraɓe ceerno ɓe hande kawri ɗo kadi wiyama ene ɓuranno ɗo eyyi hande ko gantuji ɓe kaali ɗum noon en ñaago Allah tan yo Allah jokka ɗum kadi yo ñembe kadi e pooɗen saabu barkinorteɓe e ɗum ɗo noon kam ene wowi ɗo kam min kam mi teski ɗum gila komin baydaji omin jiyanno ɗum ɗo ɗum noon beltimen no fewi en mbiya kadi yoɓe jokku golle ko hunde moƴƴere siraji kadi machallah kayne en daari darde majjum e jokkere en ɗam e tinnare makko banggueji ɗi foof eɗen jii ɗum eɗen teski ɗum e makko ɗum noon kadi ko noon so doole kortino doole keɓɓo Ibrahima wonno hen nden hande kadi kanko ɗum noon enen fof kadi sen tini ɗum garen nanggen hen no ɓeyde kamɓe aroɓe kadi softude arde saabu enen fof notade nde soɓe gari ɓe tawi ɗo kanko goto tan janggari o mbawi amde ɗum noon so tawi nanama tan enen fof goppen haaju men garen kawren hen ɗum beltima no fewi yo Allah junno gurdam ɗam ha juuta junnane gurdam ceerno men rokka men kadi soɗodirde e nder mabɓe ha cuusen ɓe cuusa men ɓe mbawa arde galle men haysen ngala ɗo ɗum Allah jarama on jarama min beltima no fewi taala barakatu en jetti Allah en jetti sababu baɗɗo yo Allah junnane oɗo sababu ɓe mbi man lam yaskuri nasa lam yaskurillah ɗum yettani sababu a yettata Allah oɗo sababu noon so waɗi ko barke Allah e barke jinnaɓe sa yi catal hecci ɗi yo yettu Allah yetta fooɓe ɗum noon ko kamɓe waɗɓe ɗum ɓe koɓe tawɓe ɗum yo Allah junnanɓe hen enen fof kadi judden hen ko barke Allah e barke mabɓe e barke yankinare mabɓe e barke jabdeɓe yamirore ɗum waɗi ɗeɗo golle ko wona ɗum ko kadi an Ousmane Camara an jaati pilmo o hande ka dañɗo baraji ɗo gonɗa ɗo yo Allah juddan hen balɗe ma julɗen kadi gurdam maɗa ma an jaati sabu ɗum ɗo ko malal woni ɗo kadi ɗeɗo jonle neɗɗo mo wona malaɗo hewani tawtere ɗeɗo sabu ko arɗo ko guila garɗen ɗo en kalani ɗo aduna ko alliyankoje kalten ɗo alhamdulillahi rabbil alamin neɗɗo mo wona malaɗo nani mo gaddam seydi mam hono wiyete Ceerno Jummo Saydou nani omo haali hunde wotere o wi neɗɗo keɓorɗo naade jeygol tawetake timmode deftere elle en jii jonde men ɗo hande guila garɗen ɗo ko haala jokken ɗo gonɗen haalde en nani kadi ɓurana janggama ɗo ɗo yeese men ɗo eyyi alhamdulillahi rabbil alamin kaw Ibrahima so wiyama dañi ɓiɗɗo almudo jangguɗo ɓurana ndaw ko foti walla mbimi so wiyama dañi almudo jangguɗo ɓurana ndaw ko foti omo handi majjum e ɗum noon ko jeeɗu neɗɗo jiiɗi hunde taw heɓani ko jeeɗu yo Allah junnan ɗum e galleji he foof junna ɗum kadi e dental he foof junna ɗum e enɗam he foof no Allah hokkiriɓe kamɓe famille o foof no wayni no ɓe mbayni
no ɓe dañiri ɗum ni noon ɓe mbayi kadi wasde mawnikinade yankinade de won goɗɗo gonannoɗo sa salmini ɗum jaɓata salminade kono ko malu neɗɗo malaɗo sa Allah hokkima martaba ɓingu moƴƴago yawi yawnimo taga neɗɗo mawnikinade ɓingu moƴƴago sa woni gandon tagma yawde mawnikinade sa woni joom jawdi in tagma yawde mawnikinade kono elle ɗeɗo gueɗe foof Allah ina dandiɓe on sifa ɗum noon mbiyatan yoɓe juddi hen balɗe en kaldani ɗum pour wonde yo beltude ala ko kalten ɗo aɗa filmami de kono ko filmowo kam o ko Allah jaati adi filmu de ko kalami ɗo ko kalami ɗum ko li wajhillahil karim eyyi ɗum noon eɗen gandi ko jaafoɗon haala ka ina wawi ko heewa seeɗa saabu min komin lemtuɓe seeɗa sinno wona ka ko ɗeɓi hirde mbeɗa wawi haalde ɗo ha weeta kono noon hankkadi ko dental ngal ina wawi taw yimɓe jiiɗi ko sakade kono noon fayida ko jimmi haalde ko tan ko kawsiraji yero ko haali ɗo joni ko wonde yimɓeɓe foof jarama saabu noddude saɗani ɓuuri sadde ko nodda kadi noteɗa sa yi yimɓe fof notimama koye moon woni sinno kon yimɓe kon gonɗon yimɓe garta ɗo wona ñamde yarda darde ɗo yimɓe neɗɗo ko an jogoto fulla e fayida yimɓe gar tawtuma kono joguiɓe fulla e fayida neɗɗo mala fulla e fayida wona ñamde tagatima arde neɗɗo mbi sa yi paɗe ne kewe paɗe ɗoɗe kucci ɓurɗo ndumti ɗo paɗe kucci ɓurɗude paɗe ndumti paɗe alhamdulillah rabbil alamin sa yi galle o fof paɗe ne kucce mum wona ñamde yarde addi yimɓe he ala ko neɗɗagal neɗɗo addata yimɓe ɗum noon ɓe jettama ɓe jarnama ɓe duwanama yoɓe juddi hen balɗe Allah kin kadi fandude e fandinde ɗum anne kadi an ceerno Ousmane Camara yo Allah junnane balɗe saabu a jogui coftal e pellital ko gonɗa e dow mum ko Allah hokke kadi wone e fandinde a duwanama oɗo duwaw tan khas keeriɗo batte ma an saabu mbiɗa heewi hawrude e ma aɗa waɗa ɗiɗo sifaji to ceerno Bassirou Thiam en to jahata tan koko moƴƴi anne yo Allah junnane gurdam ya barke annabi sallallahu alaihi wasallam danma feere gaño e dandema kadi kata e kasar an jaati e galle o kadi Allah ɓeyde hen barke ɓeyde kadi e leñol he foof barke e dendagal ɗo dental ngal woni less asman Allah foof barke e allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim kono ko ceerno min Seydou on jimi haalde hen Sidi Hadji Amadou Seydou radiallahu taala o miijomo haalde baba pañam goto baba Seydou bamo oɗo rahmatullahi alayhima baba Seydou yeehi so Gabou ko 72 baba Seydou Gabou yeehi Gabou 72 no yeehi 72 o arti ɗo nden o arti ɗo Sidi Amadou Seydou radiallahu taala habrude e makko affaire leyɗel Gabou ɗe mais ko ɓuuri he hawnade foof omo arditomo e nder haala he kanko baba Seydou Sidi Hadji Amadou Seydou ne wiya ganduɗa ko leydi ndi waɗi ko calli waɗi ganduɗa tan ko kaaƴe waɗi ko ɗum ɗo kanko mo ardito hen ko hawni hen noon haaɓe namdodiri wonde hono diina way toon to Gabou to joni baba Seydou rahmatullahi alayhi wi diina o de to Gabou to adi ton ko leydi goto wiye Hawsaji gono son tuubno neɗɗo ko ma jooɓa o wi ha baba Seydou wima ko ɗum woori toon o wi Saydou anniyamo yahani Gabou woni ko dillata e Gabou hande affaire banggue diine l'islam ko anniye ceerno Seydou radiallahu taala ɗum dillata nder Gabou hande anniyema ko nanto Gabou to o yahani Gabou wi anniyema ko nanto eyyi ko ɗum tan yiɗino haalde on seeɗa ko seeɗa tan wona ko heewi no feewi eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe julɓe min calmini onon foof moni kala inde mon yettoye mon min juurima on min ñaguima on duwaw no feewi min ñaguima on duwaw kadi min hokki on duwaw alhamdulillah rabbil alamina o wayi no wowno waade ni walla sa yiiɗi kadi mbiya ɓuuri hay no wowno waade ni sabu so tawi hoddirama musidɓe ma enɗam ma ƴiƴam ma ngari tawtorama hunde ɓe gowano tawtorede en ko ɓeydare bandiraɓe ma kadi julɓe kadi seereɓe ma ngari tawtorama ɓe gowano tawtorede ngari kadi tawtorama ɗum kadi ko ɓeydare alhamdulillah rabbil alamina ɓe garani ɓe longtima arɓe ɓe waɗi gantuy ko gonga sa yiɗi mbiya ko wiya hattama ko
way kon hattaka ni alhamdulillah rabbil alamin ko weltare tan fof nde tawno sayni ina nodda ina ñaago yaafoy ko heɗum arde ko haala ma gantu kata ko gantu ganduɗa o ko gantu tigiri andi ko so sinno wona gantu o aranno wadde gantuji fof jaɓama kadi en beltanima ɓe kamɓene yimɓe lomtodira tan kamɓe ɓe lomtimoɓe toon ɓe enen lomtima arɓe ɓe fof noon ko enen fof ko enen ngara enen fof ndendi poti e dental ngal e hoɓɓe enen fof ko en bismimaɓe en gonde mabɓe ko Allah haaji en juhdi hen ko rewi e ndewde mabɓe Allah jokkidi mabɓe endam ɓe beltima ɓe donima ɓe jeehi en mbi alhamdulillah rabbil alamin en beltima kadi no fewi kadi en jetti Allah noon no fewi en jetti kadi mawniraɓe wonɓe ɗo ɓe e miñiraɓe e horɓe Allah ɓe fof e wonde noon Moussa kam so wi somi haali haala horɓe Allah homo jalat kono noon ko ma manteno e joni min guila subaka korto ha oɗo heure vraiment ko jettugol Allah so tawi kadi jomum kadi golli kadi mbaɗi reside ko golli ko wona ko noon e kono noon en beldima tan e ceerno Mahmoudou e jiiɗo hono momen grand Hamad Samba de e momen Ibrahima Yero e mawni men keyni min bamen Mahamoudou Sejil Ba e min men Amati Diane Saïd e min Alhaji Mahamadou Mansour e mawni men Mouhamadou Soule andi oɗo joni ndesan ko sawtora ɗo ko hunde mawde sabu Allah waɗi ko yalti leydi ko feere ñalam hande ko heewɓe gandamo won jibinaɓe caggal makko nguuri ha mawni ha ndesi walla ha ndesa ha dañi ɓesguji tawa jiyanimo donc noon so hawri ndiɗo joni ko jettugol Allah no fewi ko hunde tati woni ko kalnomi nani ko ay en garti hen ko eɗen gonde musidɗo meɗen ceerno Mahamoudou Malick Ba e gonde ceerno Ahmad Boyinaji jeeɗa Allah moƴƴo kadi vraiment ko dariɗo no fewi e leegal he kala nde jooɗi en haaju kanko accata haaju makko o daro e haajuji meɗen koye julɓe fof wayno wona e min tan wona e galle tan ko julɓe fof e jama o ɗum noon kadi eɗen jettiramo Allah eɗen jettamo Allah no fewi jettamo no fewi hono oɗo ko baɗi meɗen ceerno Abou Harouna Ba Allah joƴinimo noon ko leegal nematullahi kadi ko katante mawɗo e leegal he jama o ko katante no fewi ko katante kadi enɗam ɗam ko neɗɗo kawno sifa noon ko neɗɗo bawɗo yidde minni so ngo Allah ɓe jiɗirimo sabi Allah mbiɗen noon kanko yiɗimi kono daɗi ko yiɗi min ko yiɗi en kono daɗi ɗum ko ji Allah moƴƴo juulɗo kadi jankiniɗo jogiiɗo haaju e hoore mum jogiiɗo haaju e diine mum jogiiɗo haaju e galle muɗum liggotoɗo jamma ñalawma yawani haydara ɗum noon wona hunde weno ko yettirte Allah no fewi eyi en gonde ɓii meɗen e eɗen gonde eyi musidɗo men ji Allah moƴƴo ceerno Moussa Kadio Ba dariɗo no fewi noon dariɗo e enɗam ɗam kaatude nde woni ɗo e leegal he nde jama oɗo kamɓe gonno darinoɓe ɓe kanko ceerno Khalilou en Alhaji Abdoulaye Ahmadou en kala ko yenti hen ko kamɓe dusata ɗum woni hay ko Allah ittimo ɗo ko nayimo Amanatullahi to toujours min ƴewti min tawi dal kanko fala budda o watte dental jama rahmatullahi sabu en jii hay nde wiyaɗo leegal rahmatullahi rende nana hunde e nawe alhaali to banggue ko nawete Daka région Ceerno ko en jewɗi hen o waɗi hen ballal makko timmugal sa konti ko waɗi nokku goɗɗo ko aussi ɗum noon en jetti Allah no fewi en jettima ko jeeɗo moƴƴo sugol Allah kadi ko jiɗɗo en noon alhamdulillah rabbil alamin ko noon hono ɓiɗɗo men Baba Jibril ko Baba innira kadi kanko ne alhamdulillah rabbil alamin ko almuro moƴƴo ko ɓiɗɗo moƴƴo jaɓɗo jibinede kadi ne heeɗo netiɗo gondiraɗo kadi seebi Allah neɗɗo wawa haalde noon sa haali e makko hunde way ko haalde hoore muɗum wawa haalde hoore muɗum kono alhamdulillah rabbil alamin amin jetti Allah no fewi amin jettanamo Allah sabu ko darogal sabu wonko addani min ko min keɓayni ko min jinno min donki eɗen mbiya neɗɗo yiɗi ɓuri ɗum tan ko ɓiyum alhaqiqa donc noon Allah rokkimo immade ɗo yeehi ha foti janggoyde o ɗannanima gandal Allah waɗi hen sutoro o janggi deftere Allah nde ha o reeni ha o ɓaari sharia kadi ko joni o ɓaara so Allah jaaɓi ɗum kadi vraiment ko yettirte Allah
en jettanamo Allah no feewi no feewi eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala yo Allah juurno gurnan ɗum ko daña hen gandal hewde famɗo fof yo Allah hen barkeni kadi ko woni toon kadi omo wondi kadi miira ko makko noon toon kadi omo tinne mabɓe no feewi no feewi no feewi ko gamin goni kono noon ko woni toon ko faɗen compiti sa yiɗi fof ko jogu makko woni affaire gurdam mabɓe ñamde mabɓe yarde mabɓe jangde mabɓe fof ko jogu makko on kanko woni jinnaɓe makko toon kanko noon longtimini no fof toon ɗum noon amin jetta Allah no feewi amin jettama Allah Allah jarama on jarama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh en goni ɗo kadi e baɗi men no Mouhamadou anglais wiyete nickname kono ko Ibrahima Mouhamadou wiyete on noon ko innaɗo makko debbo fawi hen inde Ibrahima de innirde mo gorko on dede an Ibrahima de mi kono noon inde makko normal ko Mouhamadou ete o ko inde kanko ni alhamdulillah kanko ni mawɗo galle o galle maɓɓe to neɗɗo kadi dariɗo cuurɗo a yiiɓe cuurɗo a yiiɓe no feeso fof en eɗen duwonoɓe en jetta Allah en jettade Allah fof Allah barkini fof Allah barkini Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada yew ha